jaben jaben ko Allah wulamdo jeeyide tungal jaben jaben ko Allah wulamdo kadiro kuma gonga kay elage baba mal ko Allahu lamdo jeey teddungal ko dum saabi fedde teddungal alhaji dembasi rebe worbe jeeri kame walobe bi e be jeeri retudu teddungal goto e mawbe mabbe goto e harasi rebe lidel gol woni alhaji demba hamelsi holle wadata ko dimanche ina hawre no gase go lewru janvier nokku betede Sinthiane Mbarke ko commune mo mairie be bi non e be teski golle makko darde makko kara siragal makko kadi wonde mo jurum dero lidol gol ko dum saabi be bi selata mabe dutta mo teddungal e gurdam makko kon kadi ha joni yeso fasira mabbe e yeso dendangal bandirabe kam endam dam kala e kuballa holle wadata biiden ko dimanche ina hawre no gase go lewru janvier wuro wete ko Sinthiane Mbarke woni ko commune mo mairie be jaben ko Allah wulamdo jeeyide tungal on e be bismi hen dendangal bandirabe rew e wargo funnaage hirnaage fof ne garta kewal ngar hawrinde e odo nyaloma joddo hammayi sabu ha joni ko nyaloma teddungal ko nyaloma duttugol golle alhaji demba hamelsi be mbi non odo nyaloma mo mbaɗi hen golle badde fayda ko na dum ko kadi ko fate bangi ciosan kana anda fof heedade hen caggal dum non enen kala dokkudirenaadi odo dimanche ina hawre no gase go lewru janvier nokku betere Sinthiane Mbarke ko notade e noddado fedde teddungal alhaji demba hamelsi bomi jidi rutude teddungal jere no gase go lewru janvier bandamen enen kala kawri en do Sinthiane Mbarke teddine yumum teddine bamum teddine endam bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV oɗo événement walla yewtere diini wande fayde nde gandanɗa hoorema ina waɗa toon to Sinthiane Mbarke taw noon ko dental Mbarke tigui waɗata ɗum eɓe teddiniri ɗum noon ko alhaji demba hamelsi mawɗo Abou so tawi en jiiɗi artude oɗo ndeɗo yewtere diini oɗo événement mawɗo mo gandanɗa hoorema ɓesgu Sinthiane Mbarke ne waɗa ɗum holko mbawɗa haalande min hen mawɗo Abou Diop a jarama Abbas Sarr na welami jaabade ngal ɗo namdal wiya ko conférence diine kono ñalawma o fof ko diine e pinal e faggudu e jangde e cellal wona nder hen tigui teddina ɗum ko alhaji demba hamelsi demba noon so bande en duttima teddungal wonko mbaɗanɗa ɗumen gonga wonde nelede cuuɗi mumen no saɗi wonde wali cuuɗi mumen no saɗi o dañi koko saɗi sa welama mbiya ko janguel naajo to banggue jignaɗo makko debbo o janguel naaɓe e kuuɓal omo jondire mumen teddungal sa welama mbiyama ko boɓoyel naajo omo jidere mabɓe teddungal sa welama mbiya ko hande o gonkol ɓesgu ngu nan ɗon omo jogui toon gueɗal Sinthiane Mbarke ɗon kadi ko wuuro mabɓe ganni omo jogui ɗon gueɗal wadde ko ñalawma baɗɗo fayida anni e ñalawma o tan ko hurtamo teddungal kanko alhaji demba sy saabu ko gollanto bandi ko en ko gollanto diwan e ko gollani leydi ndi ko ɗum woni ñalawma o wadde ko ñalawma jominiɗo jogo e wonde ko ñalawma teddungal jogo e wonde ko ñalawma jokkere ɗam jogo e wonde ko ñalawma faade jogo e wonde ko ñalawma jangguinde yimɓe so neɗɗo dañi hunde yo nawtu cuuɗi mumen so neɗɗo dañi yo wallu bandumen ko noon tigui mawɗo Abou so neɗɗo dañi yo nawtu cuuɗi mumen kono elle ɗum waɗata ke nder commune mo mairie commune mo mairie holɗin cuuɗi saawi ɗum aɗa andi ɗon waɗani mbumba kono mbumba komdano ko gila e ko commune aji garɗe ne goni commune ɗi ko woy wottal manggo no haare ni no pete ni mairie ko communauté rural wonno ƴetti gila ira amol fil ha ƴeewo e dow ga henna wadde waɗani mbumba no feewi waɗani commune mbumba o woni koye commune mairie kadi waɗani commune mo Bokke Jalluɓe o ɗon Sinthiane Mbarke woni donc so tawi mi faami tigui rigui wadde oɗo événement walla ndeɗo yewtere diine jogorde wadde manam ɗiɗo commune aji foof ina era hen ɗum waɗata ko ñande nogas e goho lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi ko aset oɗo garowo ko noon Abbas so mbiɗani ko noon aɗa andi saabi ɗum ko darde Demba mi wima e diwan muɗum tigui Abbas heewi ko neɗɗo jogui jawdi woni laamɗo yaakora ñalɗi diine teddinma cuuɗi mon walla ñalɗi dawrugol walla ñalɗi faggudu walla kadi koynu ma jaafoɗama e konngol ngol woni aɗa wondi ga yimɓe aɗa jogui jawdi ka laamɗo jawdi ndine heewi ko mawɗum
kamɓe meeɗa yaade cuuɗi mon so ñalawma woodima jogoɗa yaade ɓe ɗoftuma son paandima wongo kala galle moɓe jii ɓurɗo yodde ɓe cikkata ko galle ma sabu ɓetata ko jogogal ma ngal kala nokku mo oto moɓe jii ɓe ɓetata ko galle moɗon tigi joni noon so tawi a nawi yimɓe cuuɗi moɗon a ala ɗo jippinɗa ɗumen joɗɗa ha ɓooya mbiya jippinɗa galle goɗɗo mbiya minen galle men nan banggue funnague sa bonama eedane joom galle eedane joom woni jippinɗuma koye galle mumen machallah wadde ɗum yo yimɓe mbatten haqqillaji no feewi kadi Abbas galle Dakar yeeyi galle hersinaki yeeyi galle France hersinaki galle Fouta baba meeɗa yeeyede neɗɗo wawi luude ɗo kono sa ala galle Fouta awa luude nder dimat neɗɗo jii tan ko galle bamum Demba ko Jarangel naajo ko Boɓoyel naajo ko Gonkol naajo Demba ko Sinthiane Mbarke naajo Demba jaa e diwan he seeɗa mo Allah arjoguinema o omo henda e bandiko en wona inde wona kurtungu wona safara wona duwaw wona ɗanngal wona kala galle makko ko jippude bandiko en noon jeeɓi ko waɗanta men ko to banggue jangde cellal faggudu mbi ala sago men duttamo teddugal min mbaɗɗono ñalawma diine sabu Demba koye galleji diine he woni o woppani janiyankoɓe o woppani pinaliyankoɓe Demba momtani en gonɗi nde sosi kawal men 66 voyage agence mo ganduɗa nden makka sa yeehi ko wolof tan kalɗa walla farisi min goyi hen fedde ɓamta pla min duki min tampi janam ittude jawdi makko o waɗi hen o waɗi kawal men 66 voyage o fuɗɗori capanɗe joyi neɗɗo hande wona ko ɓuuri temedere neɗɗo kono neɗɗo goɗɗo leƴƴi goɗɗi nantinante kono biyo mbimi nattinanede ko pulaar tan haaltirta seernaɓe ɓe e yahoɓe kadi kamɓe fof mo ala jippuno e jippu galle makko mo ala ko jogui so wawi o wallita ɗum wadde ko on Demba ley woni baɗanteɗo ñalawma ñande nogas e gonde on Demba opérateur économique mo mbiɗen ko fanno yanke ɗanniɗo juuli waɗi hunde foof kala ko daño hande e bandu men on ñalawma ko ñalawma mawɗo ko ñalawma teddugal ko on woni Demba mo ganduɗa ala mo yawi janggoɓe jangguinoɓe aynoɓe kala sifa neɗɗo wawi wonde sa e galle Demba cikkata mataw ko ñande fof ko kew ko ɗum woni on ñalawma eɗen ewni hen noon dendagal ko jeeyato e mbel welde ɗiggude weeli mudde kay weeli laamade to ankoɓe fof ne bisma hen hayti law Samba laawaɓe noon ɗo nokku o watte ɗo hayti yirlaɓe hebbiyaɓe hayti borsoya hayti guenar kamɓe fof ɓe nodda e ñalawma o ko Demba teddinte fedde ɓamtare leydi ko taragal manggal hen fedde jokke hen ɗam ko kanko sosna ɗum galle ceerno Madani o yalta ɗon ko musidɗo mum Amadou Ba PM ko musidɗo mawɗo leydi ndi ko musidɗo yimɓeɓe ala mo Demba waddi kala maire commune omo jokkude mum omo jiide muɗum ko on ñalawma o ñalawma Demba Hammel Sy on won Demba Hammel Sy teddinal oɗo ñalawma ko noon mawɗo Abou Diop en beltima no fewi mbeɗa andi Piindi kam heddotako caggal so Allahu lamɗo jaaɓi donc bandiraɓe musidɓe tedduɓe onon nandi ɗum oɗo événement baɗɗo fayida battam lamijo mo ganduɗa hoorema ko Alaji Demba Hammel Sy mo gandanɗa hoorema hayso tawi en gandamo e jaati e nanalla kam so Allah o heewi noppi meɗen eɗen ñaagui Allah subhanahu wa taala nde rokkata en fartan rokkamo cellal kanko Alaji Demba ha oɗo ñalawma o yawtina ɗum e dow jaam yawta e dow jaam dental mbarkanaɓe aussi mbawa dañde hen teddugal sabu jangel no wawno ɗum wadde Gonkol no wawno Boɓoyel no wawno wadde e kono kamɓe Allah teddugal ngal sa majji Demba yaw jaga ko Amadou Dia Dimat koɓe gotum salamu aleykum jaben ko Allah wulamɗo jeeyide tungal jaben ko Allah wulamɗo kadi rokkuma gonga kay elage Baba Mal ko Allahu lamɗo jeeyi teddungal ko ɗum saabi fedde teddungal Alhaji Demba Sy rewɓe worɓe jeeri kamɓe waalo ɓe mbi eɓe jiiɗi rettude teddungal goto e mawɓe mabɓe goto e harasi rewɓe leyɗel ngol woni Alhaji Demba Hammel Sy holle waɗata ko dimanche ina hawre nogas e goho lewru janvier nokku biyeteɗo Sinthiane Mbarke koye commune mo mairie ɓe mbi noon eɓe teski golle makko darde makko karasiragal makko on kadi wondemo juurum dero leyɗel ngol ko ɗum saabi ɓe mbi sellata maɓe duttamo teddungal e gurdam makko kono kadi ha joni e yesso fasiraɓe mabɓe e yesso dendagal bandiraɓe kamɓe en namdam kala e kuuɓalla holle waɗata mbiɗen ko dimanche ina hawre nogas e goho lewru janvier wuuro wiyetego Sinthiane Mbarke woni koye commune mo mairie on eɓe bismi hen dendagal bandiraɓe
rew e worgo funnaage hirnaage fof ne garta kewal ngara hawride e oɗo ñalawma joɗɗo ha maayi sabu ha joni ko ñalawma teddungal ko ñalawma duttugol golle Alhaji Demba Hamel Sy ɓe mbi noon oɗo ñalawma mo mbaɗi hen golle baɗɗe fayida kono ɗum ko kadi ko fate banggue cosaan kana anda fof heedani hen caggal ɗum noon enen kala dokkodiren aadi oɗo dimanche ina hawre nogas e goho lewru janvier nokku biyeteɗo Sinthiane Mbarke ko notade e noddado fedde teddungal Alhaji Demba Hamel Sy momi jiiɗi ruttude teddungal ñande nogas e goho lewru janvier bandamen enen kala kawri hen ɗo Sinthiane Mbarke teddini ummum teddini bammum